Joftal Balimin Aissatou Ly heɗiɓe RFI fulfulde yewtere coftal ɓalli men on calminama on juurama on jaɓɓama kadi ko adi foof noon ko wiide on julmo wuuri Allah hokki min tawede korka walla mbiyen sumay hikka emin cellira yettude gueno yo Allah wat jaam e windere nde kala tedduɓe alet hannde min kiisoto ko kawodire éliminatoire kawguel manguel adunaru fukko bal ɗe leyɗe Afrique ɗe mbaɗi ɗe jonte ñalaɗe joyoɓire e jeegomo ɓire ɗe jawti yogay diɗɗe kam keeɓi wune goɗɗe kañumen bonni jikke mamin gartu hen ko wona ɗum mamin kal ko haɓɓodi e kawguel kan worɓe fettoɓe bal yareteɓe duuɓi sappo e jeeɗiɗi fayi less on kan fuɗɗoto ko alet hannde to Maroc holko ɗamini ɗon hen on saaha Côte d'Ivoire kannoɗo jaɓɓade kawguel kan worɓe fettoɓe bal duuɓi nogas fayi less kañum andini eɗe balɗe hayti jaɓɓade ɗum fedde ka folli ko Égypte jaɓɓoto guel kawguel tedduɓe holi yande mon hen emin mbi on bisimilla mon e yewtere coftal ɓalli men heeɗi e karallagal ngal ko Malang Sonko e Adji Diagne ɓe beltanama hoɓɓe men hono wowiri ni tedduɓe ko Harouna Déme Dieynaba Sow ceerno Harouna a salminama a wiyam bisimilla ma en kala eɗen mbiyaɓe julmo wuuri eɗen jafnoɓe Allah e Allah newnanen hitande haadi paane tawoden amin amin Dieynaba anne a wiyama julmo wuuri a salmitama a wiyama e juul kewɗe jalloɗon jaafo en calmini bandiraɓe foof eyo tedduɓe Yoro kañum ne en e ɓoggol ngol min calminima Yoro a salminama juurama allo Yoro eyo wadde mami jokkodire mon e makko ɗo e seeɗa min pada tan to ɓoggi jamɗe ɗi Malang e Adji mbaɗa feere min keɓamo no mbirumi ni kawodire ñalade joyoɓiri e jeegomo ɓiri éliminatoire kawguel manguel adunaru fukko bal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeegom ɗe leyɗe Afrique ɗe timmi yoga e ɗiɗɗe kam hankkadi gandi tawede mumen guel kawguel adunaru wona ko newoto en saaha diɗɗe goɗɗe kañumen kam en jokki ɗaminade keɗoɗen Mamadou Dionga Sibba waɗani en jangtore waɗoy ngal guɓal B ko hakkunde diƴƴe tati yawtande ɗe lutti ɗum ko hakkunde RDC toɓɓe 13 hikkiɗon Sénégal e Soudan toɓɓe 12 diɗɗal kala e ngal guɓal F kadi hino ŋaɗi fota hakkunde Côte d'Ivoire toɓɓe 16 e Gabon toɓɓe 15 e ngal guɓal I Gana hino e jonde moƴƴere wondude toɓɓe 15 hikkiɗon Comore toɓɓe 12 e ngal guɓal D ko hakkunde Cap Vert toɓɓe 13 yeeso Cameroun toɓɓe 12 ko e ngal guɓal C Sud Afrique woɗɗini golle ɗen wondude toɓɓe 13 jokkiɗo Rwanda e Benin toɓɓe 6 e ngal guɓal G ko Algérie woni yeeso toɓɓe 15 hikkiɗo Mozambique toɓɓe 12 e ngal guɓal H ngal diɗɗal Tunisie woɗɗini golle ɗen wondude toɓɓe 16 ko nami bi hikkiɗon toɓɓe 12 e ngal guɓal A ko Égypte ɓuri ɓadade États-Unis wondude toɓɓe 16 Burkina Faso hikkiɗon wondude toɓɓe 12 eyo Mamadou Dionga Sibba a yettama ko adi mbeɗe ara e namde ɗe mi jaɓɓoto Yoro Mangara eyo Yoro a salminama Aissatou Ly mi salminima mi juurima mi salmini ɓe gonnuɗa ɓe studio foof eyo ewa a nani ko haala kawodire éliminatoire woni ñalade joyoɓire e jeegomo ɓire ɗe foof timmi en ji noon ko waɗi ko e guɓal bengal RDC ardi Sénégal rewi hen Soudan Mauritanie kañum wattidi yarete tan ko toɓɓe ɗiɗi e guɓal sengal Afrique du Sud Rwanda e Benin foof gardi Nigéria e guɓal dengal ko Cap Vert woni yeeso guɓal F ngal ko Gabon Gabon wonani yeeso kono wakkinima saabu ene e jonde ɗiɗoɓere nde on saaha kam Gambie ene darde joyoɓere ko e nden jonde ne Guinée woni guɓal G ngal e guɓal I ngal Mali kañum ne heeɓi ko toɓɓe 9 ene e nayoɓere nde walla mbiyen e ko nden jonde ɓe goni kamɓene Yoro an holno daruɗa ɗeɗo kawodire ñalaɗe joyoɓire e jeegomo ɓiri ko ñalaɗe nayyi tan keddi hen mate ɗo joni emin mbawi
wiide kam diɗɗe ɗe ene poti dartude darɗe mumen walla tan ene mbawi ɗaminade fuɗɗade daminade diɗɗe gonɗe yeeso walla diɗɗe gonɗe caggal ɗe kañumen kam yo gandu kañumen jooɗima mbawata tawede kawguel manguel adunaru ndu. ne wori ɓe ngannduɗaa ɓe njooɗiima waaɓe no Mauritanie en waaɓe noonu ɓe ngannduɗaa ɓe ngala poñji keewɗi ne wori ɓe ngannduɗaa kamɓe kadi yaagol maɓɓe noon so ɓe njiɗii yo darnude ɗum ko maɓɓe ko balɗe nayi keddiɗe maɓɓe kolira fulla e fayda ɓeɗon wayi kono Sénégal en Nigéria hannde sa wi Nigéria sa ndaari no foti poñji oɗo équipe baaɗo no Afrique du Sud daɗirimo a wiyat ɗum ɗon wona laawol sa yi équipe baaɗo no Nigéria sa waɗi Osimhen a waɗi Boniface a waɗi Sadik a waɗi Ademola Lookman a waɗi Moïse ɗum kam ko ɓettere sabu sen ji kan o kamɓe golle ɗe ɓe mbaɗno e kan baɗɗo to Côte d'Ivoire ɗum ɗon hollirta hannde Aissata ko football Afrique so tawi tan a ari e ko wayno éliminatoire aɗa wiya mbeɗen heen mi ala heen a yahata aɗa ko holɗum gonɗini ɗum ndar Ghana ɓaade jiɗi yaade coupe du monde match ji 5 ɓe piilaaɓe 5 coupe d'Afrique ɓe njahata ɓaade ɓe garan ɓe mbiya mbeɗen heen mi ala heen mbeɗen men mi ala heen gañotaa ko Afrique ɓaade sa yehi ɓeeɗo ka koorɗo ɓe kooraani walla ɓe nawma match ji ɗi ngannduɗaa ko 40 degré watta sa wi aɗan heen a ala heen a gañotaako iyo Aruna anni hol yiyande ma e ɗe kawndiro haala Nigéria mbate mbiɗa sikki elto maɓɓe o no wiyeteno Eric Chell ko kanko ƴetti diɗɗal ngal mbiɗa sikki ko heɓi Aliou Cissé ko woni e meerade mo kanko ne bora hulanimo tan ɓe mbasa yaade sabu toɓɓe jeegom konde hakkunde maɓɓe Afrique du Sud hay sinno kamɓe nayi keddide ɓe kawi fof so Afrique du Sud hawi hay so lawol gotol waɗi match nul goto ɓe mbawa wirtade ɗum hankadi toɓɓe nayi Afrique du Sud holi hankadi leerde ɗum kono ko so diwi mate guɓe ɗe ko ardiɓe ɓe tan jahata walla ko ɗiɗo ardiɓe ɓe saabu mbeɗe nana kadi ene haala jeenayo ardiɓe ɓe par ce que guɓe jeenayi ardiɓe jeyata nayo wonɓe meilleur deuxiéme ɓe manam jettoɓe titabo ɓe nayo pour ɓe hen fewnitade ɓe kañumen ne mbaɗat barrage kawra e nder koye mumen so kawri kawɗo goto kawɗo kedduɗo o yaltuɗo so on yalti yaha waɗa wiite hade barrage intercontinental hawray gañiɗo tourni zone océanie binomi ñande en semaine jawtuɗo tan heewani Afrique nayi ha barrage ne yalta kala ne jeeren barrage keewi yahan ɓen ɓe jana ɗum noon mbaɗa jaggi tan pourtant hame kibaji mawdi poddina Nigéria en waade ne Sénégal en mbawa wiide nan capito e barrage pour yaade coupe du monde tawi do joni wadde ka assurance o ko wonɓe yeeso ɓe tan yeeso guɓe ɗe gardiɗo tan kañum hamne leeri ɗum maya ɗo joni so tawi ko ɗo hanno ko wayno Cap Vert maya ko wayno mbiɗa sikki Comore kam natti wonde yeeso yejiri hol diɗɗal ardi ɗum ni sa yi no ɗiɗe darori ni hande so daruno Maroc Algérie Tunisie Ghana Égypte ɓen joyo ayi kañumen ham leeri ay Afrique du Sud e Côte d'Ivoire aɗa wawi wattude hen enen gubal men ngal Congo heedi tawa yeeso kono tato poododirta parcelle gotel sabu toppere wotere woni hakkunde mabɓe e Soudan kono noon kirodiral ma waɗa kawdiral gongal ene heddi hakkunde RDC e Sénégal min sikki wayno ko ñaala eyo tay Cap Vert ma mbiɗa o Cap Vert e Cameroun ho toppere wotere woni hakkunde sappo e tati e sappo e tati hay Guinée équatoriale sa ƴiwi kadi ko waɗe kano ayi ngol ɗo kadi kañum ne dari koye donde nayeɓere kañum ne ɗum walla joyɓe kadi ko tampere sa ƴeewi Mali yahani kan jooɗoɗo enne kadi ko tampere wonde kadi wonata kono hikka ko teska ene waɗi guiɗe ɗuma diɗɗe tokose ɗe ganduɗa hande ɗaminanoke kono ene bakkili ko wayno Cap Vert hande mata way goto ɗaminanoke ma heeb ardo guɓal muɗum e on saaha diɗɗe goɗɗe kañumen ɗaminanoɗe ko wayno Nigéria kañumen jahani hay nokku Cap Vert paraɗo ɗo henne septembre paadeno eɓe keɓa leydi mabɓe Cameroun soɓe kawi Cameroun e nden jonde woto sikki nden hamma leernu e ɓennugol Cap Vert noon ɗiɗo dumunnaji fof ko waɗata yi coupe d'Afrique ɓennuɗo on koɓe mbaɗi wadde Cap Vert ko kippol ganduɗa wona bettere no fewi wona bettere no fewi wona ko wayno Comore ne ko nandi hen enen banggue Afrique keddo ka o bettere men woni baade Nigéria en Guinée en Mali en kollirani koye mumen
hay Burkina ay to yimɓe faɗanoɓe eɓe paɗano seeɗa nde tirage o waɗande groupe aji ɓe gonnoɗi ne jaggonode iɗu hen Sénégal ay ɗum mbimi banggue men o Sénégal puɗɗori Sénégal wiyano woni favori de tirage waɗande ay joni nan ɗo no wone caɗele mawɗe hakkude me Congo hakkunde me enen kay ko mala faabo sa yi Sénégal Guinée Mali kono an hamat jogui destema an aɗa jogui fof nane juure ma hankkadi saabu ha jaaho ha Soudan ho artoɗo ha jaaho Congo sa hawi tan woni caɗele ɗe sa hawi kala keddoroɗa ho tan yerowi joni ho tan hankkadi am natti wonde mboɗo miijto mboɗo wawi wadde ni walla ni ala ha jaa tan kawa fof Congo tan woni haala tan walla jooɗima eyo tedduɓe ha joni haali ɗum nane kawodire éliminatoire ɗi humpidde tan wona Afrique tan waɗata hen banggue fof koko waɗata o saaha to Amérique ni en jii ko waɗi toon Argentine hawi Brésil loggi ɗum nayyi gotel ɗum saabi noon eltowo mabɓe o diɗɗal Brésil o Dorival Junior kañum ne riwa mataw ko hokkude on kabaru tan en jawtat tedduɓe garten Afrique haala kawgel kan worɓe fattoɓe bal yareteɓe duuɓi 17 fayi less ma fuɗɗo alet hande to Maroc jaɓɓiɗo kawgel ngel kañumne ma fottu e Uganda yamɗi 22 diɗe men kewɗe noon leyɗe Afrique hirnangue ne tawa toon ko wayno Burkina Gambie Mali Cameroun Côte d'Ivoire leyɗe arabe ɗene nan toon Égypte mi haali ɗum Maroc kañum jaɓɓi kawgel ngel Tunisie nan toon leyɗe goɗɗe keddiɗe ko wayno Zambie Tanzanie Somalie Afrique du Sud Sénégal kañum jooɗi e jappere nde Mathieu ɗon damini hikka kadi min keɓa desawal ngal Sénégal heɓa desawal ngal amma so ɗum ala kam wasa yaltude leyɗe Afrique hirnaki saabu hande joɗaniɓeɓe toon ene keewi yoro eyyi mi sikku Sénégal ne jogui équipe bawɗo folde mbeɗa andi elto équipe oɗon no feewi Pafay min jewti woyani seeɗa ni omo wiyatno kam o sikkini ko mo équipe mo jogui ko ɓuuri tidde mo joguino par ce que ɓe pari ɗum no feewi ɓe ɗoyi yaltude ɓe mbaɗi matchuji ɓe potti équipe aji pour fewnitade mi sikku Sénégal ne jogui équipe mawɗo mais hande o kala ko woni sukaɓe les ɓe a wawa haalde ɗum te a haalani Mali a haalani e leyɗe arabe ɓe par ce que kamɓe kadi aɓe mbaɗi hen ligguey baɗɗo fayida kono kadi woni caɗele woni ɗiɗo ɗum ɗo saaha foof warat ɓe ganduɗa ko waɗanoɓe yakare woni duuɓi mumen ɓurta sa ƴeewi kippu Sénégal ko wayno Dabo Mohamed Dabo e ko wayno Ndour ɓeɗon sukaɓe foof natti wonde hen wadde kadi kala compétition garɗo a waylat kippu ma pewnirɗa ma foof wadde hayso woni oɗo kippu no yara haalirni wonkoɓe goni e wadde kono kadi a wawatan wiide ɗum ni no wiide ɓaade kamɓe ƴettino desewal ngal ko kamɓe ƴettiɗe saabu sa ƴeewi Maroc nen ɗon Mali nen ɗon wadde hunde wona hunde wiyamde hayso woni kam hoolare nane Sénégal Aruna no wiri ni jaggumi tan nayo ɓe ganduɗa konni wiyete favori kañumen keedi dow woni Maroc kañum heɓta leydi Sénégal joguiɗo rayo Afrique du Sud ma woppe hakkille saabu battidiɗo o eɓe joguino équipe moƴƴo no fewi ɓe jahano noon haaɓe kawoyi mbattanmi hen Mali ka duuɓi battididi foof e banggue suhaɓe ne heewi dajjawayno gambina hen kono mboɗo sikki won eɓe manquira seeɗa tournoi il faut wa mo jimiɗo hen Mali addi ho Sénégal addi ho Gambie tolnonohi ɗon min ha mboɗo jaggi be nayo no mbawi woddoya hen walla noon kawowo yalta e mabɓe kawo yalta e mabɓe yo tedduɓe emin jinno hebde miijoji won kono mataw mamin gartu hen so Allah jaaɓi ha hande en jokkat tan e kabaru Afrique so diwi kawgel kan sukaɓe yareteɓe duuɓi 17 fayi less ene waɗi kawgel gongel ɓe ganduɗa ko kawgel kan sukaɓe yareteɓe duuɓi 20 fayi less taw ko worɓe ɓe ha hande o saaha
Côte d'Ivoire hanno jaɓɓade ɗum sabu ngel kawgel hanno fuɗɗade ko hani fuɗɗade ni ko ñande 26 lewru daroton ndu faya mbeɗi sikki mi yejjiri holde jofata kono kam hanno fuɗɗade ko e lewru 26 mo ɓiire nde ko ñande 26 lewru daroton ndu Côte d'Ivoire kañum andini wawa walla hayri jaɓɓade kawgel ngel caggal muɗum fedde CAF wi ko Égypte jaɓɓoto kawgel ngel ɗum hande wona kesum haalama haaltama jewte mbaɗama hen ko saabi potite so mbaɗi hen sahaji ene listine ɗo ha tengti e ɗo e Afrique wona kesum hande kadi Côte d'Ivoire waɗini yenne CAF andini ko Égypte mate Côte d'Ivoire fada lewru ndi mara ko heddi ngal potital yetto lewru avril ndu fonno futtare ha sappo e jeetati mai kono non ɗum ene ñoosi ha ɓurti kamɓe ɓe leelani wiide ɓe kayri kadi dalilaji ɗi ɓe gaddi wonde ko ɗum waɗi ɓe hayrude mate ɗin ko dalilaji tiiɗɗi yoromi eyo mi adoro e min mbeɗe sikki ne tiiɗi seeɗa ɓaade ganduɗo to Côte d'Ivoire ummiɗo e haare politique ɓaade ko hen ɓe payi kadi élection présidentielle ɓe ne mbiya gonɗo toon laamiɗo leydi ndi est ce que mo wawi wadde mandat ɓel nayel mo wat o watta est ce que camma wonata est ce que ko ivoirien ko toon o jibina kono bam makko manda tani ko ummi ko Sénégal kayitaji makko ne moƴƴi walla moƴƴani ko heɓnoɓe ko ɓe kuli ma heɓtuɓe ɓe mbi noon ɓe mbawa addude ɓiɓɓe jananɓe e leydi ndi tawa leydi ndi deeƴani yoɓe goppu ɓe mbaɗa ɗum ɓe kanano darde ɗum ɗi adan gila nden eɓe ganduɗo koye no wiyeteno kono ɓe gandano ma wat jibre nde fof ma yettoɗo ma heɓ caɗele ɓaade hande o mi sikku gardiɗo leydi ndi yiɗano wontude président ɓaade mais hande so wi ummo toon ko holono totata ɓaade o fewjanani hoore makko yaade heddiɓe ɓe hande bagbo ma won walla wonata est ce que lawol ma hokkumo o wona ɗiɗon fof ko caɗele ɓe mbi noon yoɓe dirtin yoɓe jaaɓe mbaɗoyo ɓe pijoyo goɗɗo nokku ma wot ko wayli hen mais min ɓeɗe ne famni wona comme leyɗele goɗɗi ɗi mi giya totte kam ɓe tottoma tawa hay to dogate ala wona gotum kamɓe kam so tawi ko ɓe pewji kawgel kan wadde ɓe mankiraka ɗoɓe jaɓɓi aɗani kamɓe hoɓe gayni wadde kan tan hitande eɓe jogui estutuji ma woni hedde jeetati ɗi ganduɗa hankadi darima kamɓe ni sa yi ɓe potano heɓde kano saɗa siftoro 27 décembre kaf ronki dañde baɗanɗo kano Côte d'Ivoire jaɓi ƴettude wona kamɓe ponno heɓde kano U20 U17 ho ronkuno dañde leydi keɓori sabu addi ɗum ho kaf sa waɗi organisé ha wayni coupe d'Afrique mawɗo o kaali sa ene leydi nanata hen a dañjani heeɗa mo suhaɓe o noon hande sa wi aɗa waɗa organisé oɗo kan hamdi foof ma nanu hen guennole milliard te banggue kalis pour organisation ho leydi ndi jaɓori ndi nannata hen jawdi mum foof a yi ho heeɓi caggal Côte d'Ivoire o président fédération mabɓe yinonade conseil FIFA ronki hay dañde so tawi ɓe koola hima an aɗa fayi o élection mo yero wi o octobre tension politique nan toon oɗon ciftora première fois 2002 nde Côte d'Ivoire watta guerre civile no fuddoto nde hawruno hay leyɗele janane no goni toon no petta Sénégal ni no wonno toon nden Sénégal no goni Bouaké to henne ala wona Bouaké fo wuro ngo no wiiteno haade weejiti nde gonno toon tam mbaɗi bloqué ma won balɗe 4 walla 5 e nder hôtel cuusa ha yaltude yehi ha batti ndiyam piscine ɗum lotortono ɗum noon guerre ari ɓe jeehi eɓe gandin ma tension watma probléme wat no wiiri ni kono mboɗo sikkina no waɗi dalilu goɗɗo woni wonde koɓe jaggi hoɓe jamfaɓe ni saabu kaf soɓe dongi kamɓe yoɓe dañen haydara yoni ko no wiyete won yimɓe men mbiɗi wono suudi less joni kamɓe ɓeɓe ƴetti Niger en Djibouti en Mauritanie en ɓeɓe tottunoɓe Comore en ɓeɓe nanne conseil FIFA ɓe ɓen fédération ji mbawa wadde organisé hay kanuji suhaɓe ɓen e ƴettu ɓen ngala stade ni ɓe mbaɗi football e leyɗele ɓe mbi haren way fo ɓuuri ya woppudima yala ɓe laamu Côte d'Ivoire ndu ko yalti hen o mboɗo sikki ɗum ne yaltani hen
ay kono yawar an ittan dum hoore ma won ko ganda kadi welani ala so tawi a wiyama a hawama tan anne a geddata wona an ha ballannoɓe alani ha poɓe wallannoɓe kaf o anduno e hoorem no yiilo yehi totti oye Maroc ay joni ɓe duttima Égypte ay wona ɓe duttima Égypte wanno kano e duuɓi ɗiɗi jawtuɗi ɓe tawetake diɗɗal mabɓe tawetake do e duuɓi ɗi édition kan mboɗo sikkino ɗum ɓuraniɓe kamɓe ustude mette maɓɓe ɓe mbasa jeeyde hen ɓuraniɓe wonde ɓe totta ka fayiɗi ko joni mati Égypte e balɗe seeɗe tan ma waw fewjude ko ani Égypte statut ji fof pari te wanno organisé coupe d'Afrique mo U20 o ɓooyani rawande e wonɗo 2021 nder Sénégal hawoyto toon 2022 ni mbiyanmi 2022 nde Sénégal wattinto gagnande kan o Égypte wonno ɗum noon fof maɓɓe o pari mataw lewru ndu ma yon pour parde mari fedde kaf yoro e sariyaji muɗum ala ko wawi jukkoje ɗe wawi fawde e leydi ndi ganduɗa kañum ene foti mataw jaɓɓade kawguel hayra ko wayni so dalilaji mum tiiɗi walla tiiɗani fof kono ko wayni mate ala sariyaji biyoji so tawi ka jogoɗo hayrude kadi ha law walla hakkunde lewru tan a wawa wadde ko way noon walla tan tawa ko jukkoje kam ma mbaɗe e dow ma ha tiiɗa ganduɗa ma waddisyade leydi jinnone jaɓɓade kadi yiiɗi hayrude holko sariya ka fi sa ndaari ɓooyaani duuɓi ɗiɗi caggal mi sikku somi falji Haruna ne waawi mi wallude Algérie waɗanoomo ɗum ɗoon fotno mi sikku ne woodi fettude bal potnooɗo heɓde leydi maɓɓe ɓe mbi ɓe kayti ɓe mbaawa heɓde ɗum ɓe njowanno mi sikku wonaa Haruna noon hay noon ɓe njowanno hay Maroc mo jiiraa jooni heɓa fof nde yalti e coupe d'Afrique 2015 yehi ha heɓdi lebbi tati wi woppinde nawta fatira Guinée équatoriale do henne de Maroc ha yownomo duuɓi ɗiɗi ɓe jeeya hay kan 2017 sat siftora Guinée nde yalti nde hadi Guinée ne heɓino ɗum kala ne jaltuɗa tan a tawi a jaɓino jettude sa yehi ha nder a yalti ma pawe kuugal jooda duuɓi ɗiɗi ne ganduɗa ne jeeyata hen ha gayni kalis ne aɗa yoɓa kono kaf joni o kam museppe kono kamɓe hammoɓe wallannoɓe kaf décembre ɓe jooɗima ha décembre ɓe ngalamoɓe totti Côte d'Ivoire wi mi ƴettami walla on tono noon somi jetti onon en ballatam wete mami woota kemmi ha caggal hoɓe kalduno ko Côte d'Ivoire yi wonde ɓe mbaɗani kañum waɗi he weli ɗum eyo tedduɓe ha joni en payat keddotoɗen koye leyɗe Afrique kono kabar fukku cenglen e o saaha noon potital hawridinde rewɓe e worɓe dilloɓe fukku cenglen yareteɓe duuɓi sappo e jeegom fayi less ene waɗa to Mali ene wiye tournoi de l'amitié mamin gartu hen e kabaruji men kono ɗo joni potital gongal Sénégal hani jaɓɓade sappo ɓuuri hitande arore nde ɗum woni hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeegom woni fijoji mawɗi adunaru sukaɓe ɓe ɗum waɗan ñande capanɗe tati e goho sappo ɓuuru fa sappo e tati e sappo e goho ɓuuru hitande arore ɗo joni noon nokkuje kewɗe diŋire kanɗe jaɓɓade kawdire ɗe goni koye moƴƴitinede e jonte jawtude ɗe e jaagoɓe France e waɗuɓe jawle mumen e ngol moƴƴintigol gari darde holɗo ɗe golle tolni keɗoɗen Fadima Sy waɗani yen jangtore piscine olympique doye Dakar ina jeeya e nokkuji jogordi yubbinde pijirloji olympique sukaɓe e nder hitande aronde gila lewru sappo ɓuuru hitande yawtudu ndu nokku o woni koye fewnditede e biyol Ismaila Thiam goto e ardiɓe société halfinado golle de ɗo joni min puɗɗitima kala ko woni fentude piscine o mbar ene watte e norme international mais aussi pour handicapé ji mbawa wadde accéder e piscine he joni ɗo min puɗɗima ligguey on e yeesam ɗo emine charpente métallique o woni mboɗo wawi wiide ɗum caali woni e tribune o Ismaila Thiam woni koye hollude golle de joom jawdele en nannuɓe kalis mabɓe e ebbore nde ko AFD banquiru France ballowo gabbamtare leydi ina wondi e ambassadeur jo France doyi Sénégal e jagorɗo France halfinado jokkodira
yewtural Chani Mohamed Swalihi holliti weltare mum. C'est quelque chose à préparer avec ɗum ko hunde fonde fewnirede no feewi wona bange juɓɓude tan woodi kono kadi bange ƴellitare beele sukaɓe worɓe e rewɓe Sénégal naaɓe na mbawa darjinde e ɗin pijirloji olympique durant ces Jeux olympiques. France rewrude e bankiru mum AFD waɗi 60 million kalis euro e fewndirgol piscine olympique e stade Iba Mar Diop kono kadi e nokkuji coftal balli goddi e nder leede Dakar ette ɗum fof ina hani jofde dow e sakkitorde hitande nde. Fadima Sy, Dakar, RFI. jarama Fadima Sy tedduɓe mataw ko ɗum timminirten tan mamin gartu hen noon e kabaruji men goɗɗi ɗi fijoji ma waɗɗo e lebbi ɗo e Dakar tedduɓe hoɓɓe men holko woni konngol mon cakkitigol no yawiri tan jeeno piggal Argentine e Brésil piggal Argentine e Brésil Arouna min hay ɗum jino e yoro min ko Sénégal mo waɗani haydara tedduɓe on jarama on dokkama aadi ha yontere arore on jarama